Kanyar dah kumpul. Bin dah kam, angker beda kam kau ni. Kalau kumpul mana? Wajib ni mak kamu le kam bisa kam. Memang pada hawa gidur goten. Kamu lu. An antremen. Est-ce que jolna len ko? Kau dah berger. Perta. Anda dah bari. Ini kaya hal kamera nanti. No wala diwtu dah bari. Est-ce que liga ke? An gonge mas ndigi ma. No eba wallah to ko gon kan nan. Mi yidi ngannda hoore mum meeda yidde debbo te ko santin ko min yiyata mi nanta ko jogo bonnuta ko ande nan ko way wonde fof mi yiyata ko sabe ayi yidde ma rek mi hana sum jonno ber haala do yen ko woni e ko centre ko e ko dum den ko dippe ngonu den ko manda ko mbiya mais en tout cas non biya no rek an fatma jori jour mu ka changer dum la non to grand change wawi wonde ko hunde fof waɗa wawi wonde mais gueɗel gotel koni mais guel ma sans destination moko jograno wat mira ma hora kuma min baɗen da ngal mijirda ɗum ga afrique de ka hotma miji ɗum ga mon debbo ne hen peeje ko ɗum waɗi mais mi mala hen somi he peeje ara ko ɓeydat hakkude men ko ɗum mbat mais wi kel usta ɗum holo son dañ men mbaɗa hulide tani min ko an ɗummi wiyam ko an takar kan la bien hay goto non hay goto centre ɗum awri na gaman karam ko wadi ay an gaman karam ko wala question mi gaman min mi ƴeew taw mi gon mi ɓuri ɗum ko mbaɗa ɗo ko wiɗum an ko horma jiiɗa e ko yidduma mo ɗon min mi yidduma mbaɗa mi ɓuri yidde acci après ma ɗi ɗon est ce que am neɗɗo kam woni reeɗo ha are jibin donka anda hol gonɗo baabi waddum reeɗo mi ɗum neno muuse ɓer min de ɓernam taji o gacce ni mi anda hoto kala mako sey min ɗo haalma kalan noon joni an kam a wi tan a haalta kam hol badde ma reeɗo min kam yimma ala ko cutta kam min ndimi maayi en suudani aren mi ɗum ɗo wona sago yam aren sinki sagam yiyata ɗum sen heɓe ko nder suudam goni hi ko ɗum yimɓe fof ñagoto Allah kono kam neɗɗo wawa wonde reeɗo no wima mi anda hol baɗɗum mi reeɗo ɗum no wawi wonde mais nene mbima ɗum wooti mi anda ko firti mi anda nene aren sinki sagam so mbiyam joɗimno hande wi kam to bamum woni mi tokkumima bamma nene mais mino hoɗumne hawirmani ko noon hawir kam wona ñamde wona yar wona haydara wona hay cumcumu min kam kirsude ni yalte mbedda walla mbeɗa ya bitikaji saka noon jeeya mi hersi ha wona seesa kersuɗa fof min keɓɗum hana ɗum ɗo hersude ɗum kam yimmorade ñagani ɗum Allah nehe ɓiiko hano faɗa o rokke joom galle jooɗo jour goto tan addanma aɗen kedni wiyam mi anda hol batte ko kalta ko o haydara wondani ko bandiyagal tan o wondi o ko bandiyagal tan wasta fiyede kadi ko an waɗi ko noon min o sinna rendo ɗum aɗa anda to yiiki aɗa anda to hucci aɗa anda sene yalta aɗa anda sene naata wona ni wayata sabu ɗum e ƴani fof mbaɗo no wayni hande hi ka faami ɗum fof ka ɗum tan ko an tan waɗi mo dani no wayni neɗɗo yo toppito ɓimo sa wiyama ni tan mbiya aɗa ni walla ɗum goɗɗum ha ko daratami joni ko darata kam ko o an waɗi ɗum noon a jarama ko an waɗi ɗum noon i a jarama kay ko sinna wonno noon pour waɗede ni ko noon kono noon ɗum kam min ko mbawmi hen fof mi waɗi kala ko toon dasi ma artire teppere jomum so Allah jaaɓi ma en jiiɗi woni yeeso so Allah jaaɓi ma en jiiɗi woni hen inchallah ɓaɗo fof pawone dow ɗumraɗo ko heeɓi ɓiye mbiyam ni tan kono haalullaji on ko jombo wiyata tan doom baaxe doom ñop su bone doon doomu ndeyam lu musiba bu ñëw rek ñu xëpp ko yaay ji nen ndiran boci berandi an ane kam to podda ne yirde kam hi sukunami de ko yeni ane mina nen ko bamma haali kam mbeddo non mi haalaka dum ni ko etta fofo e do mi yalla ni mem jodu balde
alaikum Amina. Alaikum salam. Ça va? Iba non? Iba do won non nande. Ngol. Yano. Ngol da. No Haydar. Bewd ara yam tan hande ni toñani kam yan kam Haydar. Ngol da? Yano mi ba pardon. Iba wadana na joni halam ngol da? Haydar mo dan série. Calme. Andrea mani kay. Tan garata wiyan kam mino Amina Haydar. Amina Haydar mo wondanan nin walla. Kam sehil ma tiran kar suudu kam halam ko gondoda. Amina sam wondino hunde ma haalani mi ba ko dum wonde Haydar wondani. Ah mera natirni gallore. Yawa. An tan ne hoda ni tan tawa kam mimbar photo wiyan kam Haydar. Mata kam biade mi Haydar mo wonde. Bana. Ibu jonara. Kam jogna. Jagana e ka. Bewdo. Assalamu alaikum. Iba va bien. Sel. Machallah. Jara. Ni kay. Jodo. En tout cas, hi jumde ci quoi. Cheikh Espagne mata kam. Mbaɗon. Ça va ko? No celli. Machallah. Kontaan ber. Nice. Oje. Hande ko nay eni. Ɓoyni haade. Ɓoyni haade wara hande. Amina an sa. Gata o meeda ardon nehi. Bewda ara yam tan nehi wiyan kam Haydar hande ko ese lijjidem mi ko don ya. Toy man no ngonir mi mawni no ngonir mawni. Ando ga lan mi yan jewda. Ay toy ya ga. Ko ya. An kam ko wallahi ça va. Wede. non min Amina ali arde wi kam hande nehi amena wadni kadi min horam tono amini kadi. C'est vrai. On a dit tawran ma. Wana ñane fu neddo wela parfois neddo wela parfois neddo met. Mais comme en vrai dire taw ko bon ko iba. Tellement compliqué ko wana seeda. Mais gong neddo wana chaque jour wato welte baden des fois kadi met. Mais hande kam no bubirda hande ni a meda bubirni ka. C'est vrai. Te mi yidan bubirti ni. Mais ko bari ko. Ar selli kam wana selli. Si mbada selli mi sellani. Parce que kam gondude metti kam sellani. Ko wonde met. Wallahi. Non, te monde met. Met ngunda. À propos de Eva. Hey. Non, hala mo to mi ba wana. Comme sigil ma. Awa wonde mette. Ha ko ka haalande ni. Hano rek. Ranka me Eva ko reedo. Manan kala ko. Brawlu. Wallahi. Eva ko reedo. Te ko buri tuuti men ko buri musde mi hen Eva. Pourquoi Eva ne woni reedo anda gondo ba mum biyum anda kalno namda anda. Non faram seeda. Anko kalta ko an a wayna walla ko hollu min ha jundo kalta mi ronki famde ko jidda yidi ko exactement ko hollu. Iba mi hoydani. Eh. Iba ko kalna mam ko hunde wonde mi wonani koydol te min ko min burno yiddi dum don wona yam e koydol. Iba Mais faram seeda donc biya to hunde jun ko reedo te wanda gondo ba mum bi. Wanda do hebi dum. Wanda to hebi dum mi rewe makko mi namdi mum. Min Eva kalko way wonde mi nyaagake Allah ko pudi Eva. Non mina horam yida dum ga. Min te dum do nangi ko hoddiro Allah. Mais juste ni yo haalnam gondo ba mum bi ko. Jange jam. Aduna hay goto anda ko wayda. C'est vrai vraiment ko konko. Comme hay dum mi ronki yam dañe makko. Mais kako dujin uniquement wi mare kanko ko anda tan hoto hebi dum tan. Ko wawi dum ko o walla ko o. O wiyani o wi kam tan ko anda to hebi dum. Ko anda to hebi dum. Kalno do mi rewi anami tampi. Affaire on compliqué de. Te ani Eva, do puddo don do e haado jarron do so ari ala dañe moment rek o hebi dum do te o anda futu hebi dum. Vraiment affaire on an touche non mais mina warma affaire touche kam. Gedel gotel sohlumi yaman dol gondo ba mum bi. Mais donc mi halama dum fofu e waad non. Wat ses. Te ya. Eva ko debbo. No waad fofu an burum dem wada haysko seeda. Ari ñun do wi ma wanda do itota ma ngona funtude mo sa itama funti mo rek ay ko ton do mo sugli suba fo mo fini mo sugli yide ma an so mo yima rek wasta jour got ara mo jodo hala ma hala be cero wonde ko do hebi dum mo watte nakkile no fewi kam garno tan pour mi explique ma kam no yaade joni badam jew yettiyade galle mi batti yo ok dito galle jona la problème wadum non wado non bida
mbaɗen ni rek wadde min noon artoon inchallah mbaɗi kadi mbawani yewrude hen kadi wasa kadi woto jifden no faami courage kan mon frère courage noon oto way oto ɗo numa won ɗum ɗo mo haydara quoi ko nakkinde rapport sen numéro ni inchallah fami yo toyi Cimbarlight on no Cimbarlight donc américain ñu door le basketteur wa dum do ina pa le pa assalamu alaykum ko bi de tundu no no foto dum wa wonda 55 km anda gele go hala ma o jigi cousine mo na galam do cousine mo ko fiancé mo ay fiancé jam mok sa anda fiancé jam mok eh walla jam won fiancé dum do o frigidim ko to dere pegini kala o wori ni frigidim gadi rutti gadi ko wona ko go sali o sali asim ta filde wadde debbo de asim le responsabilité ko sa ful wadde debbo de asim an debbo ar galamon jam ma prigita dum no asko no yodi asko kon hatti o mun don jiwno o ligara ko wata gallo kam kon ga jini fedo ngone gallo sikay no do o wawade non ko o wawade pour goddo ayani ya ona gorko won sikay saban to ga an est-ce que c'est silian o gorko yo gorko pourquoi gorko ko no wawade dum reedu ko no wadi mi jax l'essentiel ne sa wadi gogo debbo reedu yo asum wona kanko asim tam deeda sigana kanko je fresh an kanko wana kanko je ko woni yes dana yiter assalamu alaikum c'est Ada. Dokter. Sen. Masya Allah. Udah ban. Tampan kami ngule kiki. Wanti nando. Sawa. Ko an ga chombe no heureusement kama ay. An kam oka walla ta kam hen. Min de mi may o wi o anda. Kanko min kam bisikal kam yumma ko mata o wawa halande kam. Baro ron gondi kay so taw haani ma kalna ham buri marka cikul bu min wala min de horam oddi kam najjata mi anda ko holon simnamde o yo anda so anda kay an ma antuga ay no wirmani o andani ko non wir min horam o anda te min to gon kan ma to ko min horam min wona kan ko tan debbo do meda humpite dum dena hawni ay no hawir ma ko non hawirim te mo musir ma ko dum dum musir nen ko mi ko dum tan sin mi ando tan ko hanni ma enen mi anda mi no wala mi bul hawt kon ko nan ko mo haala yimbe mi anda sam ando ke mi hala mo mi buri ando dum do kay ko kalton do ko fo mi nani ko kalton do ginnan ko fo ko nokko men lowdon fami an sawi o ko wondi ko wona an wadi ko fenata haali fenade so wona an ko no an walta tay mako an nyalta tay mako sawi wona wadi mudum ko hol gono hol gono joni to gongo kan ma le te on ko e mun nyande Allah hokki mo sakko mako fo inna tekada resam ko an wadi goddo ala dum fo mi salaki dum fof ko non o yummo ko sabi so wona an hol goddo joni gono assalamu alaikum ko an tan e odo den yummo nay assalamu alaikum frère an tan assalamu alaikum bam ko woni ko kanta ko mo heedi dum hol ko kedo da odo bi tene mo ko wara yem bondam odo ko hebdum ko wona o waddi ko kanko woni wona kanko wadde ko an wadde ko nen wadde min o hangin taka go fo no wona min wara wadde so nen wadde hangin taka diba ko wala frère berma bu nen
Kon wadde min mi yante hoybe ngadu ngata min te wadi kono mi wadi ala gando wona go geldi camera ji ngari cirlu fo ciati kon min te koy